so sumani wala ko yaw fiil goɗɗo less o fiil o so waɗama so fiilo hoore fiile deneje yeeso nge 50 kilos ko Ariɗo ko gomro arde o ɗo gandum ɗum woni ɗo e ko wonana ɗo ariɗo ko garnoɗo ɗo ene woni ministre ariɗo ene woni premier ministre arti ɗo ɗi wutteji fof awayniraɗo mum ɓoodi ɗum woni neɗɗo leydi Sénégal dewɗo yiɗi nokkuji ene naata laamu Allah jompare bawɗo kala yiɗaɓe ɗum gardimo wuri daaka dari o ara ɗo o daako ɗo e mon o yalma o waala ɗum ko omo naata laamu yo wawno wonde saɗa naata laamu humtiraani ɗum fewilaaɗi kono ɗum fof ne Allah addi goɗɗum ko ɓuri ɗum ko naata taw ko Allah ɗum o hoorede
nani omo jaɓi goɗɗo ko woni Allah e omo sey waɗi noon ari ɗo ko président de la république Alaji Macky Sall jaɓɓe ko Allah waɗi ɗo ko beelaaɗo ko Allah waɗi ɗo ko jaaɗoɓe ko Allah waɗi ɗo ko ganduɗo ko Allah waɗi ɗo ko waɗi ɗo ko non on woni Alaji Macky Sall président de la république du Sénégal gonɗay ɗo ganduɗo ɗiɗo wutteji 2012 ɗo joni kala lewru so randinono wuuri kala crié koko national et international ñalawma Dakar kam alay sago ɓe jogii ñalawma e programme o en tant que président no kala ndiro faati baŋnge diplomatie baŋnge sécurité fof ɗum koko naanane hen haw ara o renda e mon Dakar o o juuro ceerno o yiye seerende o yiye dental kam o yetto o daamano ɗum on woni Alaji Macky Sall on woni daga noon mbaɗen ɗon présenté komo ngalmi ɗon ngowon yiɗi ko jiiɗon e laabi kewɗi e jiyande kewɗe e jeefi kewɗe on woni ɗo noon ɓe ñaagi Allah garanoko ɗo yo ɓooy arde ɗo o tawon ɗo ceernajo ko Allah jogii ɗo omo ardi noon e hunde gouvernement du Sénégal Allah waɗi ko suuɗi o e saha makko Antoine Félix Abdoulaye Dione wayno ministre de l'intérieur to baŋnge diine ko kañum halfina noon ɗo jooɗi omo ardi ɗo e ministre des forces armées Sidiki Kaba noon ɗo jooɗi omo ardi ɗo e Abdoulaye Daouda Diallo ministre des finances et du budget noon ɗo jooɗi omo ardi ɗo e Amadou Hor ministre de l'économie noon ɗo jooɗi omo ardi ɗo e Moussa Baldé Djifuɗal woni kañum woni ministre de l'agriculture noon ɗo jooɗi omo ardi ɗo e Samba Ndiobel Ka kañum woni ministre de l'équité noon ɗo jooɗi hannde kañum woni maire de Dakar Doro omo ardi ɗo e Abdoulaye Seydou Sow kañum woni ministre de l'urbanisme et de l'habitat kañum woni maire de Kaffrine noon ɗo jooɗi e monsieur le ministre Mor Ngom nan ɗo jooɗi mi arde makko mi arde makko monsieur le ministre Saydou Gueye nan ɗo jooɗi ko baŋnge laamu diwan o région o gouverneur de la région de Dowredi ko Mamadou Ly nan ɗo jooɗi Ousmane Kane Seydou Dia woni sous préfet arrondissement o Honkoto préfet nan ɗo jooɗi mo Kolda Alhaji Bokum sous préfet mo Honkoto préfet Vélingara Mamboy Diaw directeur des domaines kañum woni en même temps maire de Kolda Abdoulaye Bibi Baldé woni directeur général on poste Askia Touré ardi woni président de la république Mamadou Wuli Faylo maire de Vélingara honorable député Wade Aliou Ndour Sow honorable député le président du conseil départemental de Vélingara et tout notre gari il y avait délégation au président de la république ngardi ɗo e makko yettade président Dakar Kalidou Wague maire de Fofidere et fof gari nanɗo jooɗi gardi président de la république min feliɓeñi haali donc bandiraɓe ɗum ɗo woni ko jinnomi yetti toon ardude président de la république ardude mumɓe tawto ene dental Dakar ƴeɓɓe duwaw ɗoɓe Dakar andude no Allah wonreni Dakar naɓe ɗum tan woni ko jinnomi yettinde allahumma salli ala rasulillah alhamdulillah direct kay Macky Sall président nana haala Tidiane Ba Khalifa général Medina Gounass mawɗo ɗental Dakar salminanira mawɗo jogiiko ceerno Mamma Ba oɗo salmina seerende men ceerno Cheikh Tidiane Baro o
kono salmini feere men dal ceerno Alaaji Aliou Thiam medina Alaaji ɓesgo mum darde ceerno Ahmed Baba Talla ɓesgo mum kono salmina sinifaɓe men Ahmadou Beyte Rasulullah ndewno mawnude dalɗo dental kono salmini bandiraɓe juulɓe tedduɓe wonɓe ɗo ko mbiyon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbooloo njabootu Cheikh Alhaji Mouhamadou Sakhir radiyallahu taala anhu mi nga xam ne moom moo sos daanaka bi mu nekk di nuyu nag rakkam Cheikh Ibnu Omar bu teewu Cheikh Alhaji Mouhamadou Sakhir radiyallahu taala anhu ginnaaw loolu tam mu ngi nuyu sëriñ yi Ceerno Cheikh Ahmed Tidiane Baro di jaarale nuyoo bi ci moom nuyoo ci mbooloo njabootu Ceerno Ahmed Baro Buur radiyallahu taala anhu naka noonu tam ñu ngi nuyu njabootu Ceerno Seydi Hadji Alaaji Caam su Madina El Hadji mbooloo njaboot yëpp ñu ngi ci nuyu naka noonu tam ñu ngi nuyu dalɗo dental ko dental islam dalɗo dental ko ɓuran e leydi Sénégal ko ngal ɓuran e l'islam ko ngal ɓuran e aduna sabu ko wayni ala fof ko ndiyam julɓe tawa ko warɓe meeɗe gonno tawa woni fof umani ko hoore mum ala fof jaaɓe arande hen alkotoji jeni mbaɗa hen alkalis nani jaha ala woni ko umani hoore mum sabu l'islam sabu diine sabu arde tuwaade e o nokku wawa waɗi ngal ko seeɗende men darde gila e dari ɓe ɗum noon eɗen basoro ɗum enen Sénégal eɗen basoro ɗum enen julɓe Sénégal sabu ko duwat ɓayɗo ko jogii leydi ndi ko jogii leydi ndi e duwaw jogii Afrique e duwaw koɗo ñaaji ɗum yooniɗo aduna o ko aduna hannde o e caɗele ɗum geeruuji wonimo nana Europe e goto anndaɗo ɗum haala e nden ɗon haale nana nama en e nama nguurdam men e nama économie leydi men boo xam ne dafa yàq xel yàq xol yàq sa lépp ba nga dem ba doo nekk ci nit nag warul sàggale boppam pour yóbbu boppam ci béréb bi nga xam ne dootul nekk ci nit ngeen nag ndaw ñi ñu jigéen nañ góorgóorlu nekk ay nit nekk ay bopp toppatoo seen diine toppatoo liggéey toppatoo def lu baax mooy dañ bu bàyyi lépp loo xam ne baaxul ñu ñaan yàlla rek yàlla ñu ci yàlla dimbali yàlla nañu yàlla na defal loolu ci mbaaxam ak ci yërmandeem ak ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci daraja Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu loolu nag ñu bëgg président nag